Ɗum ɗon haray ella alaa. Maa ko qissaaji fillitagol yimɓe moƴƴuɓe, honno ɓe wuurirno, honno ɓe gollirayno, honno ɓe rewirayno Allah. Adda ɗin qissaaji, so ko qissanagol fayɓe muɗum, addana ɓe qissaaji wano Omar ibn Khattab, cuucal makko ngal, dokkal makko ngal, e initiation ji makko ko waɗani lislaamu kon, maa ko Abu Bakr, maa ko Uthman, maa ko Ali, ko Abdurrahman ibn Awf, ko Talha, wano ɗum. Maa yimɓe moƴƴuɓe gantinɓe ɗo, ko soriraaɓe meɗen, yimɓe moƴƴunooɓe, wakkilinooɓe jannganagol diina e ruuɗagol, hein? Si ko ɗum ɗon, ella alaa e mum. Ko ɗon si ko yewtugol fii jikkuji tedduɗi, yimɓe okkaynooɓe, kaari ko huunde kaari waɗayno, ko kaari mahi huunde nokku kaari, kaari mahi juulirde kaari, fewndo ko juulirde kaari nde mahete, kaari wanno haa saaba kaari, kaari en ɓen ko ɓe anndiranooɓe okkugol, ɓen ko waɗaynooɓe ni e ni, ko ɗum ɗo ella alaa. Maa ko koɗo on tigi heɓi, no gasa koɗo on ko dawtayɗo, maa to ñine yewtugol e makko, o hiirida e makko, ɗum ɗon fof ella alaa. Maa ko arɗo fii ɗaɓɓugol haaju mum, ko arɗo ƴamal ka makko, ɓe yewta ɗon fii awa ko honno peera on waɗirte, maa ko wayta wano non, ɗum ɗon fof hara ella alaa e muɗum. Bal huwa mustahabbun, accu kan ɗum ɗon hino yiɗaa. Wa kadhalika al hadithu li udhrin wa aridin la karahata fihi. Ko non kadi si ko yewtere nden ko o hiiriri, ko sabu nganto, maa ko huunde yantunde nganto ngon, masalan, on tigi noddaama fii moƴƴintingol hakkunde yimɓe ɓaawo geeƴe, maa ko yewtere jokkere enɗan ɓaawo geeƴe, maa ko huunde yantunde ko nawna goɗɗo no nawni, yaagol ndaaroya mo, maa ɗaɓɓangol mo lekki, maa ko wayta wano ɗum ɗo. Tuka no jogii munasaba, o wi'i ɗum ɗon haray a ñaaka. Wa qad tadhaharat al ahadithu as-sahihatu ala kulli ma dhakartuhu. O wi'i hadisaaji feeñi, ɗi wallondiri, tadhahara, ko ɗo itta mudahara, manifestation. O wi hadisaaji ɗuuɗi feeñi, ɗi bus, hara kadi ko selluɗi e ko yewtaa ɗo ko fof. O yewti ɗon ko fof hadisa no woodi, tindinɗo wonde haray jannde, janngugol ɓaawo geeƴe ella alaa e muɗum. Sahaabaaɓe arayno ɓaawo ka Nelaaɗo ɓaawo geeƴe, ɓe lanndoo mo fii masalaaji diina, o yewta ɓe. Hadisaaji arii ko hollata wonde fillitagol fii qissaaji yimɓe feƴƴunooɓe, Nelaaɗo waɗii, sahaabaaɓe waɗii. Ɗii ɗoo fof maa yewtugol e koɗo muɗum ɓaawo geeƴe, ɗum ɗon fof Nelaaɗo waɗiino. Ɗum ɗon fof holli haray hino selli. O adda e ɗo goɗɗi goy seeɗa no gasa. O addi ɗo hadisaaji tati ka dambugal ɗo. Hadis arano on ko on watti 1746. An Abi Birzata al Aslami, ittama e Abu Birza, Allah weltano mo, weltano en, wattida en e sahaaba ɓen fof e moƴƴuɓe ɓen. O wi anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam kana yakrahu an-nawma qabla al-isha'i wal haditha ba'daha. Nelaaɗo laatinoke himo añuno ɗaanagol ado juulugol geeƴe. Himo añuno yewtugol ɓaawo o juuli geeƴe. Añugol ɗaanagol ado geeƴe ɗen ko tawon tigi ɗoyngol ngol yahuɗo yahude, haa tawon tigi maƴƴoyi wo ka hoore subaka hara o juulaali geeƴe. Wonde so on tigi artiino yanngoyi haa no ronki kof, so o hewti o waalike, fayda ara haa hiraande o faalaaka. No gasa ɗon o maƴƴoyi wo telen 2 heures du matin, 3 heures du matin. Ko ɗum waɗi si himo añuno ɗaanagol ado juulde geeƴe. En yewti wonde amma hiirugol ngol ɓaawo juulugol geeƴe, ko hulɓinii ko ta on tigi e ɗum ɗon pooɗu on tigi o ronkoya immoyaade juula subaka on fewndo waktu subaka on. Muttafaqun alayhi, no fotta sellugol hadis. Hadis heeɗo on kanko watti 1747. Wa an Ibn Umara, ittama e Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam salla al-isha'a fi akhiri hayatihi. Nelaaɗo juuli geeƴe ka lannode ngurdam makko, ani woɗɗondiraali o faatagol. Falamma sallama, saanga o salmini, qala, o maaki, ara'aytukum laylatakum hadhihi. On yi'i o jemma mon ɗo, ara'aytakum, ndaare ɗo, on yi'i o jemma mon, laylatakum hadhihi, o jemma mon ɗo, on yi'i o jemma mon ɗo, fa inna ala ra'si mi'ati sanatin, tabiti wonde hoore hitaande, ani duuɓi 100, la yabqa mimman huwa ala dhahri al-ardi al-yawma ahadun, luttata ɓaawo duuɓi 100 ɗo, luttata wuuruɓe fewndo ɗo ɓen, hoore ndi leydi fewndo ɗo hara e gooto. Ne wuuruɓe fewndo ɗo ɓen fof, duuɓi 100 ɗo hara e gooto men lutta. O addiri o hadis ɗo ko honɗum? Ɗum ɗo ko ɓaawo Nelaaɗo juuli geeƴe, salmini, ko ɓaawo geeƴe ɗen, o yewti ɗum sahaabaaɓe ɓen. Ɓe motto, ɓe moɓondiri, ɓe holli wonde hiɓe hiiru. O yewti ɓe ka haala ɗo. O inni en ɓaawo, ani ala ra'si mi'ati sanatin. Ani ɓaawo duuɓi 100 hannde. Ayi o jemma men ɗo, ɓorde o jemma men ɗo. Se limi ɗo woni duuɓi 100 gila o jemma ɗo. Tawa wuuruɓe ɓen fewndo ɗo ka hoore leydi ɗo. Hara na kamɓe woni ɗo, hara men fof maayi. Hara ko woɓɓe goo, hara ko lontiiɓe goo. Muttafaqun alayhi, no fotta sellugol hadis o. Hadis heeɗo on, on kanko watti 1748. Wa an Anasin, ittama e Anas ibn Malik radiyallahu anhu, annahum intadharu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wonde kamɓe sahaabaaɓe habbinoke Nelaaɗo. Fa ja'ahum qariban min shatri layli. O ari, iɓe habbi ka juulirde. O aroy e maɓɓe ka juulirde, fayda ko ɓattoyi ka feccere jemma. Wa salla bihim, o julni ɓe. Yani al isha ko faandiɗo, o julni ɓe geeƴe ɗen. Qala, o wi kanko Anas, thumma khatabana, refti o warni men khutba, o waaji men, warni men yewtere, bayana. Fa qala, o maaki, e nder ko o maaki, e nder yewtere makko nden, ala inna nnasa qad sallu. Hey, tabiti wonde yimɓe ɓen ɓe juulino. Thumma ragadu, ɓe ɗaaninoke. So wona enen ɗo, yimɓe ɓen juulino geeƴe ɗaaninoke, ɓay jooni ko ka feccere jemma ni. Wa innakum lan tazalu fi salatin ma intazartumu salata. O wi onon, on sertata hiɗon e nder julde, fanni hiɗon habbi julde. Mana gila ka futuro juulano hiɗon habbi ɗo. Haa jooni jemma on feccike hakkunde. Andon yimɓe ɓen luttuɓe ɓen kan e juulirɗe goo, ɓen ɓe juulino ɓe yahi, ɓe walnoke ɓe ɗaani ɓe hirde. Onon non hiɗon e nder julde. Yani gila on tumata fi kala hiɗon, woɓɓe no soɓɓindi, woɓɓe no waali, woɓɓe no ɓahi, woɓɓe soƴƴinoke, kono hiɗon kontana, ɗon heɓude baraji wonɗo e juulude. Mana habbiɗo julde no wa'i wasi himo juulude, haa tuma julde nden hewti o juuli o. Ɗo ko moƴƴere goo. Ɗum ɗo kadi ko honno o addani o hadis ɗo? O addani o hadis ɗo ko wonde ɓaawo geeƴe, mana ɓaawo waktu geeƴe ɗen, ɓe jooɗike ɗon, ɓe woni ɗon haa fayda jemman feccoyke hakkunde. Ɗum ɗon, mana wona hiirugol, hiirira huunde dagi, huunde moƴƴere, dewal, wona ɗum woni ko faanda e o hadis ɗo, wonde no aña tokkutugol hirde ɓaawo geeƴe ɗen. Si tawi ko fii dewal, ko yewtere yowdirnde e dewal, woni ko gandal, woni ko fii julde, woni ko fii waaju, woni ko jokkere enɗan, woni ko hirdugol e koɗo mum, ɗum ɗon fof haray haɗaaka, añaaka, concernant o hadis yewtuɗo ɗo. Ko ɗum o faala andinde en ɗo. O hadis ko fillimo ko Imamul Bukhari. Dammugal heedungal ɗo ngal, kangal watti 335. Babu tahrimi imtina'i al-mar'ati min firashi zawjiha iza da'aha wa lam yakun laha udhrun shar'iyyu. Dammugal yewtaygal harmugol sonnaajo salagol arde ka danki moodi muɗum. Si tawi moodi makko noddimo yo ar ka danki, tawa o mara kanko sonnaajo o nganto ngo shari'a on jaɓi. Nganto shari'ayanke o. Nganto shari'ayanke o, sonnaajo fi tawa nooto moodi makko. Ko si mo wondi e ƴiiƴam fiilayeeru, ma ƴiiƴam jibingo. Ɗum ɗon ko nganto. Ma himo hoori suumaye, ma himo harminani hajju, ma himo harminani umra. Ɗiɗo ko ngantoji shari'ayankoji. Si tawi on tigi sonnaajo on no harminani waggol umra, wi'e mo wondi e moodi makko, moodi makko kañum harminana umra. Moodi makko inni ar ka danki. O, miɗo jogi nganto shari'a, miɗo harminani umra. Kono si ko hajju, kono si ko suumaye, inna moodi makko kañum no nawni, jogi wonde e irsel, wonde e gastrite, wonde e nawnaaje ɗe wawata ko hoororaade e muɗum. Kanko hoora, o nodda noon sonnaajo on, yo ɓe ar, ɓe ara fijji jala, ñalorma suumaye. Ɗo na yo nooto. Ɗum waɗi mo jogi nganto shari'ayanke o. Ma mo wonde ƴiiƴam fiilayeeru, ma ƴiiƴam jibingol. Moodi makko ko yette so jooni na jooni he, ari ɗo. O waye. Fi on ɗum, miɗo wonde ƴiiƴam. Ah, moodi feƴƴi ka. Ɗon ko nganto shari'ayanke o. No waawi hara ko nganto, hara na konti shari'a. Tawi himo nawni nawnaare nde tawata o taaganaaka yiidugol e moodi makko e hoore nden nawnaare ɗon. Ɗum karare ko nganto wongo goo. Ma e njanɗuɓe no toon ka suudu. Ɗum ɗon ko nganto na shari'ayanke o, kono ko nganto tawa fi o waɗaali o alaa bakkaat. Kono amma hara na ɗum ɗon few, ɗiɗo fof alaa. Sonnaajo on moodi mo nodda ɗum yo ar, fi yo mo be hunto haaju mum e oya, o salo few. Ko ɗaɓɓa argument hoy. Kanko mo ñalli Madina, himo ronki tawo, mo waɗni e ni. Kanko na ɗum o ilni, kanko ɗum ɓernde makko ƴetta ɗum fewndo ɗo. Kanko moodi makko no fiddi, moodi tertolan, ɗon no harmi. So waɗi ɗum hara mo jogi bakkaat. O addi hadisi gooto e hoore hadisaaji tindini noon ɗuuɗi. Kono o yonino tun o hadis ɗo, ɗo wonno neɗɗo julɗo, hulayɗo Allah, hay si ko konngol Nelaaɗo gootol petti o nani, wonde Nelaaɗo no haɗi ɗum ɗo, ɗum yoni ko accira. Ma Nelaaɗo no yamiri ɗum ɗo, ɗum yoni ko waɗira. Oɗo hadis, kanko watti 1749, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ittama e Abu Hurayra, yo Allah weltano mo. Qala, o ma kanko Abu Hurayra, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki, idha da'a ar-rajulu imra'atahu, si gorko noddi sonnaajo mum on, ila firashihi, ka ndaɗɗudi makko, ka danki ma, ka buutu ma, ka gatal, fa abat, sonnaajo on salike, fa bata ghadbana alayha, o waali hara mo tikkani sonnaajo on, ɓayle o waalay mo tikkani sonnaajo on. Si ɗaɓɓi heɓaali, ko ɓuri fanɗe kon, kanko on ti mari feere kon, ko mona goɗɗo. Ko seytingol ka. Si ɗum waɗi, la'anatha al-mala'ikatu, huɗay sonnaajo on malaa'ikaaɓe ɓen, hatta tusbiha, haa o weeta. Haa bimbi, jemma on fof. Wodde ka moodi makko noddi mo yo ar ka ndaɗɗudi. O wi, "Hey, min mi sali, mi hettataako. Moodi tertolan, miɗo ŋoŋi, miɗo ronki. Awa no muusa seeɗa, hoore an ɗumanni. An onon on haaɓata ɗum." Goɗɗum haa weeta. Haray malaa'ikaaɓe no huɗude sonnaajo on. Wa fi riwayatin hatta tarji'a. Fillayee goo, haa tuma o arti kanko sonnaajo on e ko moodi makko wi'i mo ɗon ko. Honɗum sendi ɗiɗo riwayaaji ɗiɗi? Oɗo riwaya sakkitiiɗo, haa o arta, ko o ɓuri yaajude. Puisque ko on ɗon, si moodi makko ɗaɓɓirii mo mbalndi, e o jemma ɗo o salike. Wonoyi haa jemmaaji jowi, jeego, ɗiɗo fof mo salaade. Oya jemma jeɗɗaɓo o jaɓoyi, ko on tumaati non malaa'ika ɓen accata mo huɗude. Kono riwaaya ara non, wonde si weeti, haray lanni hannde kadi. Huɗugol ngol ko haa weeta. Oɗa huɗugol ngol ko haa tuma o artoyi, o wi'i, "Awa jooni, awa mi jaɓi." Fow tanano e muɗum, albalaawo no e muɗum. Tayib. Si tawi noon ko sonnaajo noddi moodi mum, moodi makko nootaaki. Hadis o wowlaali fii mum ɗo. Kono ɗum no waawi waɗde ka waawata waɗde? No waawi waɗde, mi anndaa sinaa jooni ko ɗum ɓurta waɗde goy. Worɓe ɓe tawata no mari sonnaaɓe ɗiɗo maa sonnaaɓe tato maa nayo. Iɓe senndi, ɓe waɗi woɓɓe baataaɓe, waɗi woɓɓe bootaaɓe. Ɓe bootaaɓe, wonde ɓe yanngoto haa ɓe ronka yo moodi maɓɓe ar ka maɓɓe, maa yo moodi maɓɓe newnu ɓe yaha ka kayborru, gorko on saloo few. Ɓay mo hiɓirde nokku goo. Mo waawi accude ɗon sonnaajo on tertoo mo ɗon lewru, lebbi ɗiɗi, hitaande, duuɓi ɗiɗi, haa duuɓi tati. Na wonde makko ko hottagol tun. Wallahi, woodi tertiiɓe sonnaajo muɗum ko yaata duuɓi tati, innata ndaarata. Debbo wo lalando an, ko honɗum mi waɗi on? Ƴeetalan ko mi waɗi on, mi tuubana on, mi toro on yaafuye. Accee tertorgol lan nii. Tertolan. Wolta. Fanka ɗum, o yanngo haa o ronka. Oɗo kan haray sikkude malaika huɗata mo. Wallahi, malaika huɗay mo. Hay Allah huɗay mo. Na malaika tun. Ko ɗum waɗi ko tooñe. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wallahu la yuhibbu zalimin." Allah yiɗa tooñooɓe. Ko tooñe, a addugol on tigi joɗɗinaa mo ɗon. Si tawi o bonni ko goonga, sonnaajo so o bonni, yo o ne'e, yo o haɗe. Kono ta waɗ mo sanction, wi'a a yagginiray mo huunde tawata o heɓirta ɗum nokku goo sina e junngo ma. Si ko conci, no gasa koto makko okkora mo, ma ben makko, ma weldiɗɗo makko. Si ko ñaametee men, kono mbalndi ndin ɗum ɗon o heɓata ka dagori sina e junngo ma. Sa salike ɗum ɗon, a jokki haaju ma to, so hulaali Allah hara no hulɓini haa ta faale fooɗu mo, kan kadi o yaha o ɗaɓɓira on ka ɗaɓɓiri. Way mo, o waawa heɓude goy. Haray ɗum ko tana moolanaaɗo. O newnonaaka waɗugol dey ɗum. Kono Allah dandu faale fooɗugol mo, haray an kadi, an gorko on ɗa jogii bakkaatu e muɗum. Ɗum no ko an ɗali mo ka dagiiɗo. Ɗum ɗo woni tugalal aranal ngal e fii dewgal. Faandaare aranere nden e fii dewgal ko ɗum ɗo. Na ɓiɓɓe ɓen ko faandaareeji yokkutuɗi. Ɓay fii ɓiɓɓe heɓaaki, si tawii hiɓe wondiri no moƴƴiri mo bee no hettude haqqe mum e juuɗe oya, dewgal ngal haray bona. Ngal woni ɗo, ɗo moƴƴi. Ɓiɓɓe ko Allah okkata. Wallahul musta'an. Ɗi haqqeeji ɗo, ɗi si ɗi regilaaka ka aduna ga, wallahi, haray buy ɗo ko woni e yanganaade ko yimɓe. Alaa non, alaa ko metti hewte yanganagol mo añuɗaa. An mo kontuɗaa ko gaño, a faalaaka mo few. Taw kanko wonɗaa yanganaade kadi. Haray no ele pellet, sa waɗii baataajo e bootaaɗo, a tooñii mo, a accitirii mo ni, a woni e ƴettugol haqqeeji makko ɗi mo jonna siina makko. Pellet, so muññanaaki ma, ñande darngal, ñande daroɗon yeeso Allah. Ko moƴƴereeji ko wonuɗaa e waɗde kon, ko ɗon rewetee, Allah ƴetta ɗon embere ko tooñuɗaa mo kon, jonna mo kanko. Ɗum no waawi on tigi, ɗi lella, ɗi o marnoo ɗin, tawa ɗum wona sabu haa o naatoya yiite. Ndi haray oɗo o fooliima goy, o waawiima few. Si tawi a waawataa wondude e mum few, a tawi rewete ɗen fuu, a rewi tawi a waawataa wondude e makko, accu, jonnitiri mo hoore teddungal. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Jonnitiri mo doy, ena haray on accanana hakke, mi ƴettuno mo, kono mi taw mi waawataa wondude e mum. Lan, lan. Kono inna noon miɗo hersi ɗum, hara yimɓe mi innde an nden bonay, kono jooni mi terta mo ɗo, yo won ɗon, yo wona hoore makko. Ina ko an wonani ɗo ko e hoore ma. Na mi jooɗanɗaa ɗo. O inna, o faale yahude kono hino ɓikkoy koy, inna mi jooɗo sabu ɓikkoy koy. No woodi ɗo bus sonnaaɓe jooɗiiɓe ka dewle muɗum ko sabu ɓiɓɓe ɓe jooɗo. Kono na wiide haray no joga joge moƴƴe. Hulɓini de. Wallahu musta'an. Dambugal sakkitingal ngal ɗo hannde ka darsu men ko ngal ɗon watti 336. Babu tahrimi sawmil mar'ati tatawwu'an wa zawjuha hadirun illa bi idnihi. Dambugal yewtaygal harmugol sonnaajo hoorugol naafugol korka naafe, tawa moodi makko no ɗon, sina hara ko e hoore duŋayee moodi makko. Bi maana, sonnaajo dagaaki ka o hoora korka naafe, wano tenen e alkamisa, ma ñalormaaji daneeji ɗin, 13, 14, 15, ma 9 joom bente, ma 10 joom bente, ma jeegooje ɗen ka juldaandu. Almuhim, kala korka naafe, si moodi makko no ɗon, dagaaki ka o hoora haa o yeeto moodi makko tawa o duŋinoo moodi makko, "Ah, miɗo faala hoorugol janngo e tenen on, honno maako ɗon?" Hoor. Kono o fanka ton, o fiɓa annuye, o sullo haa moƴƴa, moodi makko annda o anniyo hoorugol. Moodi makko juula subaka arta ene, "He, diri hajja man. E, miɗo hoori e?" Honɗum? Miɗa hoori. Tawno o eɓɓaniino kanko gorko on haa moƴƴi fii yo ɓe yiidu. Ɗum ɗon dagaaki. Ko waɗi? Ani gorko no waawi hatonjinde makko e nder ñalorma on. Ɓe waawataa yiidugol, debbo on no hoori. Maanaa o toŋanii hoore makko, moodi makko e nder période ñalorma on. Ɗum waɗi ɗo ko bee o ƴetta duŋayee e juuɗe moodi makko, o yeeto mo, "Ah, miɗo faala hoorugol dey janngo, faala hoorugol tenen on, miɗo faala hoorugol alkamisa on, miɗo faala hoorde ñalormaaji daneeji ɗin." Ko honɗum maako ɗon? Ɗum ɗo ko si tawi moodi makko no, amma si moodi makko alaa ɗon, moodi makko no Europe, maa no Amérique, maa no Angola, maa no nokku goo, ɗum ɗon, naa bee o nodda, "A waara, miɗo faala hoorugol tenen on e alkamisa on," la, no yo jokku haaju makko. Puisque ella on, ko ta moodi makko hatonjin e makko ñalorma, tawa Mo hoori. O addi ɗo hadis gooto, Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, o hadis ɗo kanko watti 1750. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, ittama e Abu Huraira wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, la yahillu lil mar'ati, daganaaki sonnaajo, an tasuuma, nde o hoorata korka naafe, wa zawjuha, tawa moodi makko, shahidun, no seedi, no tawaa ɗon, no woodaa ɗon, illa bi iznihi, si naara ko e duŋayee gorko on. Wala ta'zan fi baytihi, sonnaajo on duŋinantaako goɗɗo naatugol ka galle moodi makko, himo ɗon, illa bi iznihi, si naara ko e duŋayee gorko. Naa gorko on wiyata, "A, bisimilla, wone ga, awa, wone ɗo, wone nder ga." Sonnaajo on ko wi'a, "Woɓɓe dey, en heɓii ɗo hoɓɓe, woɓɓe seenike ɗo, ko honno haray yo ɓe naatu." Kono ko naa yo debbo on hollu wonde ko kañum woni jon galle ɗe, fewjoowo ton. Moodi mum woni ɗon alaa. Tawa si moodi makko alaa ɗon, mo waawi wernugol ton, ɓe tawata himo anndi ɓee ɗo moodi makko ella alaa si o wernii ɓe nder ton. Woni dagaaki ka o werna ka galle moodi makko, mo moodi makko faalaaka yo naatu ka galle muuɗum. Gorko on woni ɗon wo, o alaa ɗon wo. Ɗum ɗo no holli wonde mo bee Lislaam on no waɗani mo bee priorité hakkunde kamɓe jommidirɓe ɓen ɗiɗo. Mo bee no waɗi, no farli haqqeeji mum e hoore, haqqeeji mum ɗin e hoore oya. No, ko haani mo waɗande kon, e ko haani hendaade junngo makko kon. Si mo bee waɗi ko haani waɗde kon, ɓuttu waɗay. Gere wo watta. Mo bee jonniti oya haqqe muuɗum, ƴantiri haqqe mum on e hoore doy. Wallahi, ko ɓuttu tun watta. Ko jan yo Allah ɓuttinan en ka galleeji meɗen. O yaafo en faljereeji men ɗin. O faamina en diina kan, faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirgol. O barkinana en geɗalɓe men ɓen, o ɓuttina en leydi men ɗin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Na? Ari on ɗaani? Wowli ɗum, mi fense fense ni ɗon kadi. Ii, ɗon no dagi. No dagi, no dagi. No dagi wi'gol ko Allah waɗi kaari sabu haa mi hendi nde tumbere. Min ko non ko tumbere mi winnuno, wuri. Seeɗa mi wowluno. Ko Allah waɗi kaari sabu haa mi hendi nde tumbere. Ko Allah waɗi kaari sabu haa mi hendi o poste ɗo. Allah waɗi kaari sabu haa mi heɓi lekki nde nawnaare am ɗo. No haray na. O wi ko Allah e kaari, ko ɗon woni ko haɗa ko. In fi Allah hooti. So wonti fi Allah hooti, ko gon ko ɓuri moƴƴude sa toroto Allah, toro Allah tun, ha? Hokkanno ɗo fi Allah, sabu Allah. Sa innay hooti, waɗu hooti ko yiɗɗa Nelaaɗo ko. Fi Allah, e ko yiɗi, sabu ko yiɗɗa Nelaaɗo ko. Non ɓuri moƴƴude. Fi kala ɗum ɗa mahzur, hazur on ɗon na ko tiiɗi. Kono ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude. Naam. Mo habbike, mo juuli futuro habbike geeƴe. Fii o, mo yewtude yewtereeji goo. Ɓe jooɗike, ɓe yewtude programme ji, kanko e woɓɓe programme ji maɓɓe. Ɗum ɗon hatta haray ɓe kontana wasiiɓe juulude. Ɓay tun ko julde nden tongi ɓe ɗon. Haray ɓe kontete ko hiɓe baraaji wonɗo e juulude. Hay si hiɓe yewtude. Ma hay sonti no waali, no ɗaani. Madama tun ko julde nden ko, no ari riwaaya goɗɗo goo, ɓay ko julde nden dumbi mo ɗon, joɗɗini mo ɗon. Haray mo konta mo baraaji juulugol ngol. Ka sonnaaɓe ɗo, sonnaajo on hoorugol tawa moodi makko no ɗon. Jooni moodi makko no jogii sonnaaɓe buy. Hiɓe sendi ñalaaɗe ɗen. Tawa na ñalaande makko. Est-ce que no sella ka o hoora hara moodi makko no ɗon, hara o duŋinaaki moodi makko? Hay ɗon sellata. Waɗi ƴettesooɓe goo ɓe ƴettay ñalaande nden ɓe ɗumanno. Kadi ko senda ko jemmaaji ɗin, na ñalormaaji ɗin. Ñalormaaji ɗin senda kadi. Ñalormaaji ɗin si ƴettesoojo on no waawi, so o yehi Madina, mo tawi ɗon o, tawi ɓeya no yehi ka maakiti. Hay si na ko jemma on senda. Ka raɓɓiɗi ɗon. Haray hay ɗum ko yo duŋino moodi makko. Wa billahi tawfiq.